Assalamu alaikum, assalamu alaikum, merci et bienvenue sur la chaîne DJ Ben Production, la chaîne dont tous les chroniques sont bien détaillées. J'espère oɗon e jam, min mboɗo selli, alhamdulillah. Hannde en ngarti waɗde réaction walla mbiyen chronique walla analyse série gooto mo nganndanɗaa hoore ma o jouat ko Fouta Vision. Donc ko chaîne YouTube Fouta Vision. Série o wiyetee ko O Galle. Ko série mo nganndanɗaa hoore ma, bon, on peut dire, en mbiyata ko keso e gire men, mais woni heen kadi aussi ko en, peut-être c'est la première fois en njiya ɗum. So en ƴeewi série o, o meeɗino joude Fouta Vision. Bon, ngol ɗo ɓe mbaɗi mo genre sorte de rediffusion, on peut dire. Sans plus tarder, en njahat générique, ngarten, ƴeewen haalde heen ko paamɗen ko. Ok, merci beaucoup. Caggal no njeɓɗen générique. Donc, série o wiyetee ko O Galle. Mo wi O Galle, wiye caɗeele. Mo wi O Galle, wiye mbelam. Wonno ko mbelam e metti wondi. Ɗum noon, o série, no mbiɗen ni, bon, oɗo série o meeɗino joude e Fouta Vision. Wonno ko weli yonara. Ko weli yonara vraiment. No mbiɗen ni, oɗo série ko genre sorte rediffusion no paamirten. Parce que sa ƴeewi épisode 1, série ɓooynooɗo, kañum ko épisode 1, 2, 3. Mais sa ƴeewi ɗo, ɓe ndenndin ko épisode 1 et 2 woni épisode gooto. Épisode 3 et 4 woni épisode gooto. Sa ƴeewi actuellement, eɓe njaare épisode 2. Donc, hannde ngarten tan ko mbaɗen analyse épisode 1, après men ngarta épisode 2 o. Haa jooni ko ɓiɓɓe fulɓe, ko onon njeyi ɗum. Donc, njehee aussi njeeɓoyee so tawi on meeɗa ɗum yeeɓde. So tawi on meeɗi yeeɓde kadi aussi, haa jooni njehee njeeɓoyee. Peut-être mon ndañ heen kadi aussi faamaamuya goɗɗo. Donc, sen ngari haa e premier passage o, walla mbiyen premier scénario, walla premier séquence o. Min nji Alsan. Alsan ko, sen mbaɗi présenté Alsan. Alsan ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma ko mawnum Zifu. Alsan ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma ko goongiyanke. O alaa caaxaan. Ko neɗɗo nganndanɗaa hoore ma kumpitiiɗo kadi aussi aduna. Ɗum en njii ɗum e makko, parce que holliri ɗum kadi aussi e nder série o. Sen ngari Zifu miñiiko, actuellement ni en mbaawa haalde e Zifu haydara. Profession mum ene wayi. Mais sen keɗiima son Yaakaar Africa o, donc, parce que o wi Alsan ko neɗɗo goongiyanke. Mais machallah, ndeysaan, ko compliqué aussi quoi, parce que dans la vie, so tawi a woni neɗɗo goongiyanke tan, donc la yimɓe ɓe ma mbiye ka compliqué ka ni, mais a taw ko goongiyankaagal ma, donc way noon. Wondema goongiyanke aussi. Zifu ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma ko dealer. Ko dealer kadi aussi, o wona diiniyanke. Ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, donc dewoowo won geɗe, on peut dire. Waɗin ɗo saha, Zifu wonaano celluɗo no feewi. Alsan, donc, dari darnde jinnaaɗo, dari heen no feewi, no feewi. Donc, kettoɗen Zifu. Très bien, grand. Mboɗo yetta Allah aussi kadi mboɗo yettuma. Alhamdulillah. Non, parce que vraiment mi yii ko mbaɗanɗaa mo, mi weltiima kadi no feewi. No ngarirta dispa e hôpital ni, ƴeewde mi et tout ça. Et puis kadi kolto kadi hannde kadi ko mbaɗta kadi galle o, ko absence am he. Vraiment mi weltiima no feewi, grand, billahi. Jaaraama de, grand. Zifu. Sen njehii kadi aussi haa e séquence uji gonɗi yeeso ɗi, caggal sahaa no ɓe ngone wattaade. Vraiment, min weli kam Alsan tan ko c'est un messager quoi. Nder série o, ko messager mo nganndanɗaa hoore ma illa omo waɗa lancer des messages baɗɗi fayida. Ɗum noon toujours no séquence makko ari, ngoppe heen haqqille. Parce que caggal no ɓe, sahaa no ɓe ngone wattaade, omo lanci ɗon message parce que Aɗa anndi wonaa huunde weemde. Neɗɗo naata e waañ, cuurki ki e fof ene muñi. Hayi, waɗan ma kadi ko waɗi ni ko. Mbaawa tan ko yettude ɗum. Ko bone. Hi. Hay, hay. Onon njeyi ɗum. O wi, defde weeɓaani. Defde weeɓaani. Te eɗen nganndi carrément. Parce que eɗen ngondi e on problème. Enen debbo ƴettat temps mum, ƴetta fof mum defa. Tellement ne muñi nguleeki, ene muñi cuurki, ene muñi fof. Mais so defti, hay bottaari ma weli a nanata e mum. Walla joomum heɓa ɗon ene wiya bottaari ma welaani, ɓurtini, ɓurtini. Ɗum ɗon kadi aussi, vraiment ko il faut yimɓe ɓe ngoppa ɗon haqqillaaji. Parce que ko message baɗɗo important. Caggal no Alsan ummi bottaari nde, donc konko Kolito won changement mo waɗi remarqué e Alsan. Parce que ɓe njii Alsan gile, donc, haɓe joom suudu mum haa seeri ɗum, won changement mo yii Alsan. Donc, caggal, donc, Zifu yehi toon pour haaltidde e makko. Keɗoɗen ko haali. Boy, a haali jooni. Habi, ko mbiɗa ko debbo moƴƴo. Mi yiyaani debbo ɓurɗo Habi. Habi, façon cuurgol fof suuri kam. No woodi. No mbaami jiiɓaade ni fof, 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 on waɗi kam comprendre. Ko noon. Kono ko haalpulaar ɓe mbiyata ko tan, so ndiyam rufi ɓoftotaako. Dewgal am Habi ko lumbi, boy. Ko mbiɗa o? Ah bon? An kadi timmi laabi tati. So wonaa o reste bannge goɗɗo haw seeɗa mi waawa ƴettidde mo. Te ɗum ɗo mi ñaaganaaki ɗum ɗon Allah. Kadi ko haalpulaar ɓe mbiyata ko so ndiyam rufi ɓoftotaako. No woodi. Ko mo ɓeydorde no konngol gonngol, ko mi mbimom ni ko mi harmini. Kadi. Keɗiima Alsan ko haali ko aussi, parce que gaga e série o, parce que en ngartat e diine men, parce que série o aussi ene haala affaire de diine men. E parce que ɗum ɗo wona a mbela tan aɓe kaala, ko diine, ko diine l'islam yamiri ɗum. Caggal so tawi neɗɗo resi debbo mum, a seeri ɗum laabi tati. Donc, ene wayno ngal ɗon dewgal harmi. Gorko o waawa restude joomum. Ɗum noon kadi aussi ko batte diine. Donc, haa gaga kadi Alsan, donc, o ɓeydi heen mo mi harminiima. En mbuuji kadi haa yeeso. En njii DJ Mangane, donc, o wiyetee ko DJ Mangane, animateur. Donc, on njii DJ Mangane ari galle Zifu en pour salminde Zifu. Kadi vraiment, ɓe ndariima darnde, caggal no Zifu woni hôpital nde, ɓe ndariima darnde nganndanɗaa hoore ma, yonde kadi aussi wonde fayida. Parce que ɗo aussi wonko paami heen seeɗa. Enen, surtout noon e leñol men quoi, en fait. Parce que enen so neɗɗo sellaani, en njahata, en calminta, en mbatta haydara. Mais le plus souvent, ɓe ngoppa tan ko haa joomum sanko walla haa joomum maaya. A faami, ɓe ngara ɗo hankadi aɓe mbaɗa affaire uji maɓɓe, on peut dire. Donc, ɗon kadi aussi ko oppude heen haqqille. Mais so tawi kadi en kettoɗen caggal no Zifu ari toon haa Alsan ari, message mo Alsan lanci DJ Mangane. À part ça noon, émission ngaji ma ɗi mboɗo wima courage. Wallahi, parce que ami ciifuma normal wa. Courage, courage no feewi sa. Parce que so émission fuɗɗima tan, a majjani série ma Kolito. Ɗo jotto Sale waɗa maire libre radio. Non, ko noon, ko heen jeyɗon. Voilà, wallahi, wallahi no woodi. Wallahi, mi weltinimama aussi no feewi, no feewi. À part ça noon, émission ngaji ma ɗi mboɗo wima courage. Wallahi, parce que ami ciifuma normal wa. Courage, courage no feewi sa. Parce que so émission fuɗɗima tan, a majjani série ma Kolito. Ɗo jotto Sale waɗa maire libre radio. Non, ko noon, ko heen jeyɗon. Voilà, wallahi, wallahi no woodi. Wallahi, mi weltinimama aussi no feewi, no feewi. Donc, ɗo, vraiment, min kam, sincèrement, mi weltima e oɗo message mo Alsan waɗi lancé DJ Mangane. Parce que ko o waɗi mo motivé, kadi o anndini yimɓe ɓe o kadi aussi DJ Mangane wonko dillata. Kadi vraiment oɗo affaire mboɗo yiɗi kadi aussi kala ɓiɗɗo pullo. Donc joueur théâtre uji walla quelle que soit la situation saɗa joue, sa anndi won meccal mo jogiɗa, waɗ valoriser meccal ma e théâtre uji joueur aji. Parce que c'est très, très important. DJ Mangane, parce que ɗo DJ Mangane kala mo anndano ko animateur walla wonko waɗata, donc ɗo ma faam carrément. So tawi tan yiɗi wallude ma, wallum à travers ɗo. Donc ko message mo nganndanɗa hoore ma, il faut ngoppen heen haqqille. So tawi a woni rappeur, a yeehi jouer de théâtre walla série d'un genre, Waɗ valoriser an gonɗa ko. Sa woni goɗɗum, goɗɗum, ya. Sa woni, donc, un beatmaker, waɗ ɗum exploiter on. Kala ko mbawɗa wonde, kala meccal mo dillata, waɗ ɗum. Parce que c'est très important. Ɗum ɗon ma walle janngo e janngo. Donc, ko kala ko jiiɗon, ko ŋakki hen, walla aussi oɗon jogii hen miijoji mon, merci de laisser en commentaire. Vraiment, ko ɗum wonno ko gaddanno mon hannde. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production et activer la cloche de notification afin d'être courant de nos prochaines vidéos. Mi salmini mon, mi juurima. Wassalam.